Fof ko noon darorto. Kala mo darora opposition, oɗo yo ƴettu opposition. Eyi, ma toolo, o wawi toolaade. Toole. Eyi, toole. Ɓenno, dirtire ni seeɗa, marko on fof ko biri e walla, fi wata o wirnu goɗɗo. Assalamu alaikum. Téléphone ji ɗi yandi mo kala, yo waɗu téléphone muɗum e mode avion. Mode avion. Mo kala ko tegu ɗon. Enregistré o e walli takkon ko ɗum torondirɗen. Nokkeeli goo ɗo woodi ka téléphone ji arta haa taabal ngal heewi. Enregistré ka hootugol, goɗɗi ronki hewtoyde kadi iwnoɗo. Tawi lanndete ɗo alaa. Hein? Haray ko ɓuri, yonti wallin binde mum. Kanko tun hawtirta. Oɗo kanko tun loloto. Oɗo ko kanko tun ko kayan reppondiri e heddi. O ventilateur. Ɗanninen ɗiɗi bonno e enregistrement, non meɗen ngoni. Bonno e ko enregistré, fitta ko. Est-ce que oɗo ɗani kana? Ah, o to, ko ɗum. O to ɓanno mo ga seeɗa ko. Fii maɓɓe kamɓe to, min ɗo mi alaa muskila. Kono nde on, nde mi wano. Ti, ti am, si heƴi ɗon walla goɗɗum. Ko ndiyam on dari jam. O waɗi mode avion. O waɗi mode avion. O fotti deejo gonngol. Ñande si taswir waɗi dow. O jogoto ka ɗon hawri. Hawri. Faddal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala ka neemaaji makko e dow meɗen, neema waɗugol en yimɓe, neema waɗa en julɓe, e neema suɓugol en e nder ɓen julɓe, hettanoo fii diina makko kan, wi'a no ɗaɓɓude no ɓeyditoro, wanaa buy muuyanaa ɗum, wanaa fof kadi muuyanaa ɗum. Komo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗani hanndinee ɗum wo, ko neema haanaaɗo yetteede. En juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko kamɓe woni sabu yurmeende ɗee ɗoo mofte, yo ɓe yaltu e niɓe majjere ko ɓe wonnoo, ɓe ara e annoora peewal. Ko kamɓe woni sabu yo ɗee ɗoo mofte yaltu e keeferankaaku, ara e Islaam. Yo ɓe yaltu e aadaaji bonɗi, ɓe ara e nunɗal Islaam. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude ko yoɓata annabaajo ga e yimɓe muɗum. Haray mi salmini on salminaango Islam ngo hawtuɗen, salminaango julɗo nande siɓɓe mum julɓe. Haray no mawɓe ɓen ardiniri ni, en yiɗay ɓeydondirde. Diina men kan ko ɗo ka mahi, ka yaata, hay taaɓande, si nde ɗo toɓɓere fokkitaali, gollaali, andintingol. Ko ɗum si Jalla wa Ala o wi'i, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." O yamiri andintingol ngol, o fodi nafirgol ngol. Idan, kanji ɗiɗi hiɗi waɗi talazum, hiɗi reppondiri, hiɗi jogondiri. Nafitorgol ko salndu andintingol. Si andintinnooɓe heɓaaki, haray julɓe ɓen alaa no ɓeydoro, alaa no nafitora. Ko waɗi neɗɗo muulidaama e yeggitugol. Ɗum na kanko yiɗata ɗum. Neɗɗo muulidaama e welsinagol, na kanko yiɗata ɗum. Si tawi andintingol pottike tun hakkunde julɓe ɓen, en wi'ay haray toɓɓere nden nde yaata woni diina kan. Labud min at-tadhkir. Summa ba'da hadha Allahu wa'ada al-intifa'a. O yamiri yo andintinne, o fodi nafirgol. En toro Jalla wa Ala, nde o arkisata en daranagol yamirore nden, o waɗa en e ɓe o fodi nafitorgol ngol. Haray ko faalete en andintinde, e ko karamokoɓe yewtata, ɓe wi'a, "Li kulli zamanin maqal." Karamokoɓe balaga ko ɗum ɓe wi'ata, "Wa li kulli maqamin kadi maqal." Kala fewndo fewndiɗo, fewndo on arday e ko haana yewtede ko. Kala nokku jooɗaaɗo, nokku on jooɗoday e ko haana yewtede ko. Yewtowo on ko yo yaadu e ko haana yewtede ko. Mayru wa ala wajhil khusus woni al ashrul awakhir minhu. 10 sakkiti ɗen e nder mayru. Haray yewtere nden no faalɗen nde innude, sen jaɓi hokkude hakkil yewtiden, hara na yon heɗolam min tun mi wowla. On eɓɓitay jaabagol ko landete ɗon kon. Landaaɗo o, sino andi no newnana jaabagol, yo wi ko ɗum ɗo. So o anda, o acca anduɗo jaabo, no gasa o ɓeydo. Kono jonde men nden non wona muhadara wonɗen wadde, ko mudhakara. Bi maana, on ukkitoto. Ko ɗum si wela faamude. Si tawi innama ko antum wolata ko heewi kon, heɗagol ngol si wooɗi, on ti ɗaanoto hara anda ɗaanike. Kono si mo andi sowno fof mi landete jooni, miɗo haani jaabaade ko mi landete ko, ko honɗum taw o landete, ɗum findinay haqqille ɗen heɓata ka ɗe ɗaano. Jooni eɓɓite ɗin jawaabuuji. Haray ko faalɗen yewtude, wi'en shahru Ramadan, suuqul akhirah. Lewru suumaye, ko ndu luumo. Ko ndu luumo, ɗen anndi luumo ka? Na? Luumo, ɗen anndi ɗum? Woni maakiti waɗiroowo yontere. Ka? Ma waɗiroowo lewru, ma waɗiroowo hitaande. Bi maana kala marché mo waɗa